dabare jaɗo waɗa ha a hawra iyam ma be iyamam waɗatako to mi alkalino mi hitete ki daffa sikare jeddo Allah hujjo muɗare. Est-il possible de vivre sans amour? Est-ce que vous pouvez aimer jusqu'à la mort sans tomber dans les embuscades d'amour? Aïdi wigo anda hamma doydi mana. Mi wawata sendirgo be ma. Miro andi ha duniyaro wala ko torrata ɗum sauta raita bana yiɗi nyamatako ɗanatako nyamata bo ko yiɗi. Mi meɗay yawdugo amma an kam sauda adilli be hakkilo am ayoti manego a heɓi babal darɓerinde am mi tari duniyaru an wonete nder gitte am anandi bana lawru laɓugo ma laɓinta ɓernde am. Zinare sauda sauda zinare sauda jama yarata hasariya Sauda irada mo on woni duniyaru ndu warti hande jonde jamoda on do teddina wolde himbe de wolde jawmirawo. amma an a wati am nder ɓilla ngam a haɗi am laarugo giɗaɗo am. hande mi yewan alka mi lattan nyamo amana. Mi wawata sendirgo be ma. Sauda, sauda, zinare sauda. Iri yiide jemaɗa ɗo a anda mo a yiɗi sakko a anda mo yiɗi law bo aɗo haaini sey a anda mo yiɗi aɗo vonna wakkati oɗo ɓani tan A heɓi jalugal ha anniyama jibbargo nder ɓikkon dada gotel ma. Ousmane ko vurtata hunduko ma belɗum amma nanday be ko ɗo vurta hunduko ma. Mi wawata sendirgo be ma. Un film d'amour. Comédie à femme kam na minon Abdoul Abbas. Patience et la méfiance. Mi wawata sendirgo be ma. Un film qui parle d'une jeune fille qui est tombée amoureuse d'une personne qu'elle ne connaît pas. Mi hefti giɗaɗo am mi sendiri be billa mi tammay bo mi maran billa ha abada. Mi wawata sendirgo be ma. Ali kon umul hayri gido am je be yewte hala ma ko tumto umul hayri do kon sobajo Ali je be yewte hala ma ko kanko sobajo ango nyande bangani Ali jabba ma be war ko ma minani be ko be war ko a jonde ma sobajo gido am teddudo jabi umul hayri ne dum na hafa ma sobajo amma Allah mun yayi mi wari sai hande enen beldin yide mon do Allah hollan nyande tegal
amin sumba amin ɗo on yalde je ɗuɗɗano ɓe momare ummoɓe momare wala ndumo ha nder ɓernde am sei yende ɓangara min ɗe sada to banni waɗi kam haji am humti ha dow dohi haalaji ɗo wurto a wunda pamara kat kamɓe wodi jamin na kala jemmare pat keɓanmi ɗanago dalila ɗum mamaɗa mi andanoy tan mimi wadgo to ñande ɓe mbi mi heɓatama mi laaro on yejjiti am haa mi ustano mon nanugo belɗo yiide mon ɗo to ngam mi laari on nastimayo yiide on yejjiti am yejjitayma sobajo am hani min hota saare ngam mi ɗumoni fuɗa ha saare amariya tammi a ɓernayi ɗum wala ko mulay na yindi kamin wota saare ni seɗɗa mi jonita kadi ɗo woɗi amma ceede ja hokki am keñaɗo he ayam 55 ko ayiɓe maɗa an wiyam 131 mi jammino ceede man je vrai a hokki am asir ɗum lokat ase mi anda kuje man ɗo sora 185 000 mi tammoto ceede je a hokki am ɗo je original ase ɗum lokat wala probléme ani seɗɗa mi waɗita téléphone seeɗa subajo am mi laari ummiɗa ƴewma ceede jur banniɗo je ceede je waɗugo ɗume be man banniɗo kay ceede ha o wawa soda ɓortan kuje yeri en ɓe jawi en o waɗi wange no bo jonta je zaman jonta kanjum tan o ƴamiyam a laara banniɗo ɗum wala aybe na kay wala aybe ummul hayri ɗo ko ɗume o ƴamiyam wawan waɗan ɗum ngam yiide je oɗo waɗanam dalila yiide je oɗo hollayam no ko ɗume wawan waɗan ɗum illatayam sa ko mi laarata miɗon laara ko warata yeeso taɓiroma sambe a andi rooɓe ɗo ɗon bano jimri eyi a tokka ɓe be hakkilo a andi jimri ɗo yarugo man c'est be yiite a andi rooɓe ɗo ɓe wala confiance kay ummul hayri ɗo mi tammata ko oɗon ha nder rewɓe je aɗo wolwana ɗo miɗon yerdi ɓe yiide mako ɗo ñamata amana am ya wolde tati fulɓe bi goɗɗo mari hakkilo kanko famata ɓe mbi puccu maayo debbo ta hokkiɓe amana mi yiɗi a famna en wolde ma ɗo gotel gotel a foti a soda puccu daga petel a mawnina yanda feere latate a foti a sala maayo wala diyam to a warti a wara a taw diyam na a wala bawɗe salugo banni debbo go aɗa yiɗinmo daga ɓinguel aɗa waɗanamo ko ɗume to yande o mawni to o laari ko ɓurima acciti tema a wala habaru a yahatu ɓellido wala habar man amma mi yiɗi mi nana haala ma yahatu ɓellido to waɗi Munira, mi nani seyo ziyara je gaddala banni woni sobiraɓe o yahama anto a yahama anti mi wala sobajo feere jangla banni ko moye ɗo wolwa haala sobirago am be maɗo ma bugo pat ɗo wolwa haala man gonga allah ɓesa naral cakam be maɗo amin ya rabbi min ma jum'are to allah yaari yonki jam mi waddante ziyara ngam ha timmitinen haala je puɗɗunoɗen nane ɗo woodi wala yippe allah yaaru yonki defta men jilo en jilo laylatu am mi wari hande mi laarema ɓe giɗoma Munira am kanko on wala on haɗɗo amma ɓerde makko ka ɗon haɓi amin ɓerde am ɗon ha mako nane ma mi yewtiti ɓe mako o wiyam oɗo warda ɓe sobajo mako feere ɓe ɗon wara haɗo non kani to on jooɗi fu se ala yiide ɗo ngala wolde feere hakkunde mon on jewta samla Hadija am ta sekumin yiide ɗon mari daraja ɓiyade majo banni bo yende feere ɗo torra yimɓe fuu ɗo wata hakkilo maɓɓe nder yiide amma ɓe larata nawɗum yiide on fuu mon on ɗo mari gonga amma min miɗo yiya on ɗo bonna wakkati moɗon ɗo yiide ɗum mere
wallahi a famai wodi ko waɗi min seɗɗa lawol ɗume waɗi moto amin pusi min ɗon gara single pusi kanjum waɗi min cafti min darningel ɗon min daari on ɗon jooɗi ɗo kanjum min accingel ɗon min cafti min accu min gara ɗon kanjum no yaddan ok en jooɗe le jotte jooɗe a jamman jooɗe mi jaɓɓama ɓe warko mi jaɓi sobiraɓe mana o ɗum sobiraɓe am wala goɗɗo ha dow hendu duniyaru ɗo je heɓtata kala sewu je miɗen sewi hande ɗo ngam ɓe haɓan tegal men jango ɗon mo anji moy on bace aɗo seyi a ango jango inchallah min ma mi amari min on ande seyo je aɗo seyi hande ɗo ngam min ma miɗo seyi a walwi gonga giɗɗo am dikka en gaɗa taskara ɓangal men bana en gaadi alkawal caka men mi andi mi waldi alkawal ma to mi timmini lekkola men ɓangal ha jutta alkawal man ɗon amma mi yiɗi ɓesdugo andal seɗɗa to je mi mari ɗo mi nanayi belɗum walde ma ɗum ta damu giɗo hala ɗo he'ai je umminde hakkilo hani no gaɗanam do'a heɓa mi yettina alkawal am a andi andal boɗɗum ha debbo an ma nanan belɗum to a ɓangi debbo je mari andal wanni andal boɗɗum ha kala ɓi adamajo fuu ngam kamjum on woni laaɓenga jonde duniya amma famu daraja debbo kam ha suudu mako mi anti banni amma miɗan joɗen kakiɗen dow haala ɗo ko giɗmi ɓe ma kam ballitam ɓe do'a am heɓa ko marmi haaje shikenan masoyiya ta lailato ba za mu samu matsala da ke akan wannan maganan ba bai kamata musu da shiga tsakani masu gaskiya ne gaskiya abdu wallujiɗo am tawdinam hayatu a yandi jam jam kodi me no yuro jam kodi aɗum o mi ɗon naɗo dari feere maɗo yatoye laylatu o laylatu o ɗon aɗo a oɗo wurtona oho hayatu ɗume waɗi to mi fotti ɓe ma fu aɗo waɗa ba anda kam haba munnira konni waɗata de en fotti ɓe ma mi wolwanema na wolinta kam ngam to mi fotti ɓe ma aɗo wola wolde ha dow dow fottintayam munira wangina kai a jaɓɓama boy noyi diga nane miɗo tantani mego ma saltako sam tema réseau na mi anda na banni diga kenya miɗo tanta réseau man salata mi yiɗi wiko ma miɗo wara bo ok noyi a yatu Allah mi yettima hande miɗon nder seyo ɗiɗi sobajo am hoorejo mo ɓurdumi yiɗgo hande waddani am ziyaga nda ɓe sukajo mo ɓurdumi yiɗgo giɗo am bo to a wala ɗon tema mi mayan laylatu wolde ma ɗo belɗum yiide ma ɗon ɓesde nden ɓernde am mi temma wodi ɓingel debbo je mi yiɗata ɓawo ma laylatu en jilla lumo to hiro to hayatu useni en jilla legal lumo to wala ko kuwata waɗi o laayiɓe dilla
alaikum salam. Mi tammi a yalli jam nder seyona. Alhamdulillah mi tammi amma a yalle jam. Mi yiɗi mi heɓta ɓe mai mo wolwata. Wolde ma ɗo be mana. Amma a heɓata jabuwol ma jotta. Mi waɗi a waɗo bonni. Nan ngam man mi ƴewnirima. Mi ƴewnirima ha mi nanan jamu ɓandu ma. Ngam jamu ɓandu ma ɗum mari daraja ha am. Wolde ma ɗo sakle mo hoore. Mi famai haala ma ɗo. Min ma mi andi wolde ɗo saklete hoore. Tema annuman wolde ɗo ɗum wolde yiide. Amma na banni. Min ma mi andi a sukajo perro a andi sendugo yiide be neɗɗaku. Min ma mi sobajo neɗɗaku ma. Mi yiɗi mi heɓta sobajo neɗɗaku am. Ta damu hoore ma ngam andugo sobajo neɗɗaku ma. A wonna wakkati ma ngam tefugo ganyo ma ngam yende feere o sakliti. Mi yettima ɓe wonnugo wakkati ma ngam ha a nana ko mi wiyete. Mi yetti masin. Amma mi yiɗi mi heɓta sobajo neɗɗaku am. Hayatu mi alti mi taske mi dillan jangirde. Mi ɗon mari haaje ceede ɗuɗɗe bo wala ha keɓan mi sei hama. Haala ceede koyɗum amma mi yiɗi mi fama no haala ɓangal men. Hayatu haala ɗo en bolwi ka diga asawere salinde bo a yerdake no me jotta ɗo hanai canja numo fahimta halai canja haalaje boli jiɗɗen. Na bani Lailatu mi yiɗi a hefta ko woɗi mi ɓille dow haala ɓangal men. Ngam mi arti mi yeccima saro am ɓilli dow haala ɓangal am, min bo mi arti mi hoosa alkawal an mi ɓangata. Mi anji ɓawo man bo sago en ma nanan bellum to a ɓangi debbo je jangi e to a ɓangi mo jangai bo kamɓe ma ɓe nananta bellum. Ɓawo man bo nder duniya ɗo kala ko ɗume pat be wakkati ko en kaɓɓiti alkawal ɗo sei to Allah wajji wakkati man be ko ɗum waɗa. Tema a famai ko mi numata amma mi habdan be muñal sei to Allah waddi wakkati man inchallah. Mi fami ko mbiɗa amma jotta kam no wala ceede je mi ƴami maɗo. Wala aybe mi hokkete amma ban noy a yiɗi. Ceede man ɗo ɗe ɗuɗɗe amma ko a hokki am bogo temere ɗo mi heɓan babal feere bo je rutti mi ɗaɓɓita. Nde a dillata? Mi yahan salasa amma hande ɗo rutti balɗe tati hidde ko mi dilla. Waalaikum salam. Hayat. Nake jam hayatu. Jam. Wodi ya jam ɗo be ma hayatu. Amma in dilla seɗɗa mi yetti. Hayatu. Ha jonde ma sobajo am. Wodi sawari je miɗi hokkugo ma mi tammini a jogan. Hakkunde ma be Lailatu. Wala aybe sobajo am ɓeɗon taski ɓe sawari ma. Hani a lara yaadu maɗa be Lailatu ngam nyande feere ta miccita. Gam ɗume a wadde haala ɗo? Miɗon lara ko aɗo waɗa Lailatu ɗo ɓuri ma sembe. Ta mi andi dalila walde ɗo a ƴewni am na mi warata. Wala mo fotti nasta hakkunde am be Lailatu. An tan fotti yeccugo am haala ɗo. Allah hokke muñal namiɗi sendirgo ma be Lailatu ma. Nda mi laari a sobajo am kanjum waɗi mi sarwe ngam damma jaɓa. Usmanu
ina nan sawari ma kan koje toy amma na je leletu idan wake sawari to a yi sobira ko man lutta da nasto hakunde ambe leletu Allah uliyar gonga Lailatu a dillal lekol ha jotta mi nanayi wolde belɗum ha hunduko ma ɗum je sente am ɓenre yaduma ɗum immini am hakkilo hala ɗume a yiɗi mi yecce dow hala je mbimami ɗo malla ko ha mi ƴame hunde gotel nayi malla ko jangugo lekkol am ɗon nawe na banni leleto min mi yiɗi a yaha yeeso ko gal toye min mi yiɗi en waɗa ɓangal ɗo law ngam mi yiɗa en foɗa wakkati ɗume hullete a jangi ɗo hayatu komi hulata min ma mi jangi lekkol je ha a yahata ɗo mi laari no widotirɓe widinta giɗɗo maɓɓe ha lekkol ɗo hayatu duuɓi jingaji ɗen ɗo fuu a holaki am ha ɗon numa mi wujinde na banni mi numata ko a yiɗi a ɗora l'école ma mi yiɗi en tera gonga hayatu to a yiɗa jangirde am ɗo jikka muñen yiide men non ngam min kam mi yiɗa sam ko memi jangirde sam Awudu wallujiɗo am tawdinam wolde ɗo yo teɓanni Erede am dalluka soyinde goma erede am jaɓi Awudu wallujiɗo am tawdinam Erede am dalluka soyinde goma erede am jaɓi Awudu wallujiɗo am tawdinam Erede am dalluka soyinde goma erede am jaɓi Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Bello bello. Ne hayati. Nay. Neton. Ado sati. Alhamdulillah. Neton. Wala san wai. Hayatu hayatu. Ado habde be lawol. Mido habda wai. Mido habda. Hayatu. Bello bello. Jambandu wai. Jambandu boɗɗum. Ado sati. Alhamdulillah. Hayatu. Da kuji am ɗo. Amana. Da laptop am ɗiɗi. Be écran plat gotel. Jango mi dillan Yaoundé. Mi waddi kuje man ha mi sora mi waɗa ngam haala ɓangalam ɗo yamma jotta kam nde ɓangal man ɓe yerɓi yeeso hafti ngam saaro debbo man yecci sey mi muña ɓe ɓesdi sarti yeeso a faami yo kanjum waɗi mi waddi amana kuje am ɗo useni amana kuje am ɗo joɗama hafti kai amma hala ɗo welay lebbi noy ɓe ɓesdi bon lebbi kam ɓe hokki lebbi 6 ɗi a wattata donc mi loran ɗo be lebbi 5 mi loran handi to mi lori lebbi 5 kamɓe bo mi heɓa ɓe taski deydey lebbi 5 mi loran hayatu yan bo noyi haalama ɓangal ma be laylatu ɓangal am be laylatu siwa masine min kam mi taski timmi amma laylatu kam ha jotta l'école mako siwa sam l'école mako timmaya jotta ay duniya ɗo sey muñal ko ɗume sey be hakkilo to min kam hayatu min kam mi jilli a hefti mi jilli amana kuje am a andi kuje jurɗon ha yeeso am a hefti amana seni mi jilli ɗoftam seeɗa salamu aleykum salamu aleykum waaleykum salam
Hayatu. Yabba. Awani jam. Jam ko di ma hayatu. Assalamu alaikum. Amma di saka. Alhamdulillah. Lailatu yawni am Kenya. Diga jangirde. Obi wadu ko hebi ma. Kanjum waddi am. Hamina na ko sali. Gam halaman sagliyam. Yo fakat hayatu. Wato mashifa hebiyam jamma wala nange wala ande asawere hababal kogal. Amma hayatu hunde mi yeccanma wallahi tallahi min ma hunde dabbari am sembe. Amma hunde min niman hayatu kanjum woni yawa jamban da saka yawa ai dai hakon adi mi ai dai Kaina hako. Midi alarna mi motom do wodi sara ferno midi mi yami nasami wala jota. Jota kam min ma mi yan sare de bingel tan ne ba wujani Kami ne wada brota minti dita tini jota mi ro wara. yo bismillah ya wara ya wara wa alaikum salam ana dem fabi wala rema lalle ani jonta kam ndiyam wala ako nawi dem ya wa bedde ma citta o kam lorni am le kadi o kam lorni am lorni o dime mi loran na san sa mi yoki mana barka Allah ta wadannan foranda ko kai mi dalan no gasa kini waki abdan san min kam binado na wuce ne min kam bai ma bunde na wuce ne mi da foranda ko Allah gumma dilla wallahi sinaba ne mi wakan gujja Allah limo de pamini nan dima Allah mi jama gujja ja bira gwande mai yace ma an dande bane lantarki wala yake banza wannan gujja ba ke da jama ndam jamo kai la ilaha illallah to mashin wala la ilaha illallah to mashin ma mashin wala yo mai rondi min kana an mi andi min mi jadi sara min kan an mi andi wanda fere wari metana biyarde mashin ma dari ha na jota mota dari ha don ka ba min kan an mi andi min andi ne bingel min kan wari dari moto wara mi wara yo min kan misara ha kwa kama min kan moto min kan an mi andi tan sanan mashi ba moto min kan an mi andi barka Allah bingel barka Allah yo bana wanda mutum ba min yaman an moto wurtan min ka ai yamin guje mota mana jama kai wata bi min ka an mi andi la ilaha illallah wurtan misara ha kwa yo bana ni hunde sare hayatu wallahi tallahi adukam yo jonta ma hande ragare rendezvous kambe bin jamdi jetati kalkal sai mu yara ce dai yo jonta kamar lir ne wadan lir tati ma jonta da sali nyanda sen ne jonta kamar da dala noi ce da mai tuman baba wai boro temere tati be mi ko mako boro temere tati be ce fa enjoy temere tati be mi ko mako amaran da na baba ya kole alleta ni kaddamta le ayati daga dadan buyan wari duniya boro temere da mi jagan hay dilla temere tati be mi ko mako bingela kanjum janta jemma wala nange wala min kan buyam yori ande kam
jeta ta yarna be cede ma yo ha jotta jam sappo e go a yarna be ler tati wa ido to jot nda be ngari am kanjum mi waddi be hama jotta kam hala kam na futimi da so do sare kam wari jotta ko ngara coggo mon on timmina on karna mi cede on dokka mi dilla amin kam mi yeko dungo wolde nafata de nini on taskiti on sippan sare kam yeccedam cede man tan yo amon min mitina derɗiraɓe mi tore allah mi tore on hokka mo kati seɗɗa miɗon waddiran cede ma hami wiye ɓawo ko bolluɗa to ladde wuliɗo baɓɓatti jaɓɓotirta wala haala feere ko a wolli pat mi nani to a hokkan ceede man gokka ceede man jotta useni miɗon torema lerɗiɗi ni useni ni derkejo man wiyo nder lerɗiɗi waddan ka useni muyne mole da goɗɗo wari be ceede tara ɗume da ceede ha ɗo labɗum ɗo kam waɗata mawɗon a nani koɓe mbi kadi en kabda min dokkaɓe ko ler gotel to na nani du onon ɓen bonnata kuugal ɗo kam haalama min kam derkejo ko miɗi a faama kam to a tokki dabare nde alindeteɓe nder ɓe wala hakkilo ngam andu fakat ko nde nda mukka kam ɓuran nda wakka yagoto mi nani ko a wi amma duniya kam sey muñal foɗi mi hokkima ler gotel man amma wallahi tallahi a ɓurata ler gotel man jonta a tawata sare ɗo ta fi jubbi hakkilo am min kam min wima inchallah ɗon wadda cede tatam jiyayo awa dow ceede noy hayatu waɗata o wadda ceede ɗo ha nder ler gotel je a wi ɗo nda o wala ceede ma temere tati ɗo capan joyi kai ɓe jaki jotta kam voilà taɗo kujam fu mi yiɗi yago fego mi yehi mi feƴi ko wodi ko luttuɗo mi jaɓi jitte voilà ko temere tati ɗo capan joyi si a waɗa muñal noon ala hokke muñal a faami ɗum ayya cede jamiɗo sey a hocca muyen cede am ɗonno min neli ɓe codanam mota amma jotta kam cede man wala fayi
yecci mamande boro temer tati kam mi sodan amma boro capan joyi ɗo mi hokkete ñamande ngam min be maɗa en sobiraɓe tammini aɗo fama kam lumo a yiyata ɗo min pat min ɗon mari nder ɓilla ɗo majum ɗon ma ta laari baniɗo ɗo wurtago kam wala ɓaade ɗum yahan ɗum faɓɓamin to ñinmi wodi goɗɗo marɗo haje wari mi heɓan tammini a faami kam a jaɓi banni man na oh mi jaɓi ok ɗo kam mi tammini mi waɗante dabare ceede majum ɗo ɗo ɓawo ma ngari ba ngam ceede am ɗon ha banque il faut que mi yaha mi retira compte am ha banque mi waddanama ay waɗatako jotta ɓe ɗon reynama ha to e jotta kam noy a yiɗi mi waɗa ngam ha am haɗɗo noon kam ceede wala sey mi yaha banque no en gatta kam dow ɗo lertati renam mi yaha mi retira ceede am mi waddante lertati daga nane ndeno o waray a fami da minti tati tan lutti en ɗo taro diga nane en ɗon bonna wakkati komoy be sungulam ha watu juuɗe tan wala nanon alaji na haala ɓukkoy nawe diga nane mi yecci o ñalde no ɓe hokki ɓe leron watta ɗume malam watu juuɗe min mi hokka mon ceede dilla en caha ko moye ya be suhlaɓe ko na yimɓe ñallata haalo haala mere ala mbatka mere ala ɓurte metaje ɓur japan joya kaya jama na minti tati lutti segon gotel lutti mi watata jungo nder wolɗo kaya jama an kama wala baba na jama baba hala kiita ɗo laranay ko a wiyata ɗo sam minti tati man ciki signo to a signat tan minti kam ciki timmi waɗu wato jungo tan en timmi wala hala feere alhamdulillah Allah akbar alhamdulillah la ilaha illallah alhamdulillah Allah akbar Allah akbar ya Allah ya Allah ya Allah akbar Allah akbar Allah akbar Dorene ayasi. yetti ayatu a habdi allah yoɓe mbar jarimi Allah suddama asiri ayatu bana suddama asiri Allah ballama Allah suddama asiri mi use be ko gaɗanda min barka Allah barka ma a walliti min tuna ngam maɗa kam jotta ɗo min gonata no nder wuro
soko jogal lawal Lailatu Allah in yarda kan barka mako ne walle dalila ma yawon wani da kodi ne mi anji banni gidan mi anji wannan ya fito amma me yasa ba ka sake bincike ba Alo? Ina wani sobajo ne ɗakuna. Jemme non gewtugo. Mi ɗowni ma mi sane. Ha mi ɗeme bo wara feere je neɓi mi yiɗi no wolangono. Miɗon nani Allah waɗi mi andi. Wolde man ɗum koye ɗum mehri. Tata hinne ngam mi arti mi yeccima hakkunde am be ma. Banni walu Emugo am man aɗon mari muyowol na? miɗon mari mi tan mi jam Wala koɗume mi yiɗi a yeccam irin layide jahilno ha jonde ma ɓe sobajo neɗɗakuno. yite je mi yiɗimo ɗo mi tammai mi andi kakkadi mo Emugo am feere ba wiigo to wala ɗon a wawan yiɗgo debbo feere ha ɓernde ma bo. ene mai o ɓingel debbo je mi yiɗata bana mako ngam kam ko feere mako nder ɓernde am Lalla a yiɗi ɓingel debbo woɗi ha mi acca yasiito. duba darajan kam an kam ɓe ɓingel debbo tan yewtata banni ɗo kami ma mi andamo a anda Abdu wallujiɗo am tawdinam ɓerde am dalluka soyinde yigoma ɓerde am jaɓai Abdu wallujiɗo am tawdinam ɓerde am dalluka soyinde yigoma e jammanɗo a jammanɗo goɗɗum aɗo sati a warena diga nane ma miɗon no rena ma mi wari haala amana komi signima ɗo bon ɓe ƴewniyam baba debbo am ƴewniyam o yeccatam ɓe yettakam ɓe taski nder asawere ɗo min waɗantegam kanjum wari haala amana kujam je mi signima ɗo wari ha mi jaɓa kañum wani aa Hayatu mi waɗima aɗon wulina banni aɗon waɗani a andi mo wala gonga ko nder ndiyam o wulinan banni bo wakkati yuwago ɓe suɗata jagoro ɓoymo mi yiɗi mi suuɗe haala ma amma jotta dole mi yecci waɗi masifa feere fe'idoɓe weleɗeto ha ɓe yiɗi sorugo saare mako kanjum min ma mi laari jogom ɗum mako kanjum waɗi mi sippi kuje ma amma miɗon mari aniya lornugo kuje ma ngam a biyan sai lebbi 5 a wartata kanjum waɗi amma Hayatu an ɗo a yetti ñamo amana je manga man ha caka sobiraɓe am pat wala mo mi yerdi bana ma a wara wannan banni ta saro ma on masibo ɗo tawi a fami a majjini am kare mi ɓantin jedduwa ngam debbo batal nder ndiyam sey marɗo geɗal heɓata batal nder ndiyam dalam 5 ko sisi majjata
Amina. Wodi. Oui, allô, commissaire. Oui. Salamu alaikum. Alaikum salam. Chapa ma Jawro. Yotta. Jawro jambo hande fatira sara. Wala jam. Wodi ayi be Hayatu wadi kanjum be hokkiyam convocation mi wadda. Hayatu ko wadi? Sobajo mako Bello hokkimo amana kare o sori kare man o yarani cede man e siko. Mi tammai Hayatu am do waran kugal ngal dalila debbo tema Hayatu fere. To Bello man be hore mako o waddani am convocation ngol o yimi wadda na Hayatu man min makanjum sakli am hore sam. To Jawro mi fami ka. Amma to Hayatu am warti mi jaman mo hala man boddu ma mi fama to dere hala. To wawu jemon min kam dilli. Tamma bingel waran kugal ngal nde be anya wadi ka sika be jaramo here be jartamo pat oho sey ngada muyal non dole ma dañi bingel kam wala no gatta fulbe mbiyo jungo ma to nyoli eta tango cakkina to jungo ma nyoli na be cede ma yata l'hôpital be tango gam hayban jamu o be yaramo here be jartamo pat no ngareden kadi ɓiɓɓe hannde ɗo a dañanɓe a dawrantaɓe banni duniya man fuu warti hannde ɗo sey muñano ha to keɓanmi boro temer nayyi nade ɗuɗɗe ceeɗe man ɗe ɗuɗɗe amma yo en garatno gatten fuu ni joɓenen accatamo ni en ɗon geeɗi noon banni aɗo duniya ɗo yawo ñama dangay kam waɗata ɗo kam nde banni kam siyami tawa Jawro o yaw tawa Bello man o hokka mo muñal mi heɓa mi yoɓa mo seɗɗa seɗɗa to am yaha Jawro man. Salamu alaikum. Jawro jotta ha mi yahama ase aɗo dow lawol joɗa. Baba Hayatu. Naam. Mi yehi ha Bello jotta ami hokka mo muñal o sali. Sin gara dabare cede mako non ta waɗai dabare cede mako Hayatu ma yahan dangay duuɓi 10. La ila min kana mi wala dabare gotel tan marmi sippugo sare nde ta waɗi banni ka to en nasteten haya tono to aton jaten tona haya man waɗi banni kana ɓilla ɗon ɓilla hakkunde Hayatu be sare nde kam mo cuɓata a yalli jam nacca ñalli jam najja na tangal ma wadde ma ɗo komi yiɗi yettugo ma nder saare ɗo ko ɗume a mari nder saare ɗo a hota mofta a nanga lawol ma wurtane am nder saare am tan ngam ɗo mi yiɗi yettugo ma ɗo be janggo mi yiɗa yigo ma nder saare am kanjum tan fottanayam ɗume jum mi waɗima hajja to woodi aybe mi waɗima bo wiyam le
a wala wolde je ƴamata yam ngam saare ɗo ɗum saare amon ngam na ɗum saare ma a nani sike hajja mi wurtan saare ma amma si a wiyan mi aybe je mi waɗi ngam jango to mi hoosi ha yabbal feere mi faama aybe je mi waɗi ta mi waɗa ka ha ton waɗu muñal hajja useni bo a wallamin ne hajja waɗu muñal useni maɓɓu na be ma mi wolidita ta nastir hunduko ma nder wolde ɗo e gorko ma on miɗo wolida a nani sike min na mi mallum sokko mi waase min ɗo mi goɗɗo luumo miɗum marsiri ɓe calaji haya am ko mi wiɗi wiigo ma ɗo jaha ɗaɓɓita mallumen to a mari haaje ɓe ɗon ha yaasi ko mariage ɓe maɗa ɗo ɗo ɓe janngo gurta yam saare tan ko mariage ɓe ma wallu jiddo am tawdinam berde am dollu kaso inde yigo ma berde am jabay haddu wallu jiddo am tawdinam berde am do yidima warmi wostani gondima misalmini hamadarɗam to anani sai in jabba mi wari mi ɗon wama mi ɗon wailita jabbu wallam mi soni nder ɓunduwide to anani wara wurtinam alkawalde en waɗi min bima en cendirta haddu wallu jiddo am tawdinam berde am dollu kaso inde yigo ma berde am jabay no asilmini giɗo am berde am no takema tawde amari hacce ha am berde am yerdake ma an fere ma wonete lele warje laɓɓinta berde am mi jogi alkawal min bima en cendirta habdu wallu jiddo am tawdinam berde am dollu kaso inde yigo ma berde am jabay haddu wallu jiddo am tawdinam berde am do yidima warmi wostani gondima worɓe lawjiɗo am hokkandi yan mi yarata mi yara bone mi yiɗa a yara bone wayda dayam ha ɓawo ma an fere ma wonetemo wostantayam gondi am an wonete sudare am dow a wala ɗon mi ɗanatako habdu wallu jiddo am tawdinam berde am dollu kaso inde yigo ma berde am jabay ɗo yogiɗon geɗal ɗon allah toto gorko am yende to mi seyi allah take debbo am ɓawi ko to mi mayi non a watta be hoore ma min bo sey mi tokke
haddu walluutiɗo am tawdinan ɓernde am no yiɗima warmi mostani gondima habdu wallujiɗɗo am tawdinan ɓerde am ɗon lukka so yinde yigoma ɓerde am jaɓay haddu walluutiɗo am tawdinan ɓernde am no yiɗima warmi mostani gondima a hota mofta nanga lawol ma wurtana am nder saare am tan ngam ɗo mi yiɗi yettugo ma ɗo be jango mi yiɗa yigo ma nder saare am kanjum tan fottanayyam baba minane belɗum sorugo saare je on sori ɗo nda jonta en garta ha haya ta on acci mi yami dangay no neɓiri fuu mi wurtan Hayatou ama ɓurani min ko ɗume ha dow duniya ɗo min mbawata min ɗon geeɗi noon duuɓi sappo pat yamadi min yeɓɓe ɗo min mbawata kanjum waɗi se on yakon yoda aybe manga wala aybe hayato Allah on hoddiri amma jango kam si pama no gonta e duniyaru ge Hayatou nde seya be wurtugo ma jungo soje amma sare mon jon cori nawiyam masine dalila ɓingel debbo mi yetti haala ma heewi banni mi yiɗa haala feere wurtu ha hunduko ma ɗum dole mokke sawari nga sobajo am baba ma sori sare mon wucci a haya ɗo boɗɗum na nana saare moɗum mo sori saare baba mo jippin kuje ma wo'ina na jippin kuje ma cendel ɓingelam jottaro an woni mawɗo bama nde maayi bo jotta ka amin tijji Allah min tijji ma sina kakkilana duniya min tan mi sarama to mi juuli wala kon wawata waɗango ma sey miɗo walle be duwa Allah hokke sa'a tan mi yetti dada amma ha jotta mbiɗa ɓesda torogo on gam dalila am on nde baba am maayi na banni ɓingelam ha duniya ɗo kala ɓi adama fuu ɓe kerol balɗe muɗum Allah waɗi salamu aleykum layatu Hayatou mi andi wolde je bolwanan ma miɗo watti kayefi anuman ma ɗum koydol amma na ɗum koydol mi famai walde ma ɗum Hayatou mi andi a yiɗi am hakkude ma be Allah min ma mi yiɗi ma no amma wakkati man mi ɓingel mi anda ko kuwanmi amma jotta kam mi andi ko ngaɗanmi mi faami na a deydey am a andi ko moye be deydey mum luttuɗum haala kam hama to a yahan tefa deydey ma to accan Nenne ɗume waɗi amma ka ummi be jawal banniɗo malla haala mako ko ha jotta timmay ɗume a heɓti banni
ngam mi laari o ummi be jawal ɗo ngam mi laari bana ɓernde maako ɗon metti. Tema ɗum haala yiide maako ɗo? Na ɗum yiide kam, to yiide kam na goɗɗo seyan. A ɓingel wala ko a andi taw. Koɗi me dada mi waɗa ha Laylatu nani o ewniyam woli haalaji feere mi nane belɗum wolde makko ɗo miɗo lara bana kanko wolwi. Fakat Hayatu Laylatu ƴewnima ngam baa mako waɗi alkawal o hokki ɓi sobajo mako o wi to a wari ko a halki dow ma to a wawai muygo ko a halki dow mako pat a winda to o wari o yoɓa. Jotta dada kuje je mi maji dow Laylatu mi wawan lornogo yam bo. Dada mi hosila kon Laylatu de go ɓingel nda jotta o ɗon ha university. Dalila Laylatu mi sandiri ɓe kujeji jur mi fotti ɓe kujeji jur. Dalila Laylatu soja fuɗɗi nangugo yam. Dalila Laylatu baba am sori sare amin jotta miɗon haya. Dalila Laylatu baba am mayi miɗon andi to balɗe timmi goɗɗo mayen amma dalila Laylatu tan so mbari mo. Mi yardi o wawan yaɓoygo yam komi majji dow Laylatu ngam ɗum hunde duniya. E baba am bo on mbawan yeɓugo am baba am? Fakat Hayatu ɓe mbawata yoɓgo ma. Mi meɗɗa numugo ko mi waɗana Laylatu o yoɓami ngam o wi o yiɗa kam. Kala ko mi waɗana Laylatu fat hakkude am be Allah. Kala ko mi waɗani mo fat mi yafi. Fakat Hayatu a ɓi halal mi tammaki no a wari nder saare ɗo ka hoyanno banni amma nda no garduɗa nder neɗɗako ma. Allah hokke muyal, Allah ɓesdane muyal. Dada waɗi ko a wallatam seɗɗa mi yiɗi a ewnanemi Laylatu ha mi jaɓodira. Wala a yiɓe yareɗo mo ha yasi oɗo wara. Use Laylatu irin hunde je mi waɗini ma fo ɓe bone je mi yara dow ma ɓe ɗo a yoɓatimi irin hunde je mi waɗini ma Laylatu hani a yurminami an ma a andi to mi sandiri be ma mi nastan ɓilla manga bo mi yiɗi a yeccam dalila ɗume a sanjara a yima beyam. Mi andi a da yake mo dayi fu nanata yawnago. Hunde je mi wiyete kanjum mi fasitittayi ɗogo ma ngam a wi'a yiɗayam. Hayatu sai ja fuda bugo ko maro be tilaji.
Lailatu. Dume billa ta amfani. Mi yiɗi a yerɓana mi ɓe ɓangal ma to immake. Min bo mi wacci alkawal mi waran ɓangal ma. Wannan yaran ke naka. Alhaji ande buduma di ma milari ba ɓerde ma ɗum metti ɗum mi ɗala ko ma fanide. Nane ma min ɗo mi kajo ha dow kala hunde je mi yiɗi fu. E bo mi laari ma ɓe ɓi talakajo ɗo dole on ɓernde am metta banni. Hani ngata hoore ma ha caka rewɓe je mari daraja ha nder wuro ɗo. Alhaji wallin ɓerde ma bana min mi ɗamay goɗo banni mi ɗala ko ɓingel gorko ɗo. To a andi min goɗɗo je mi wañi lawgo ɗo duniya ɗo wala ba mako mi wañi lawgo mo kanko ɗo. To banni mi waɗi dariɗa ɓe mako. Alhaji goɗɗo mo giɗa ɗum goɗɗo ɓillowo on kala bone je ganmomi pat o lagata oɗo bana buubi ɗo ɓandu sey ɓillage. Nane ma suno on barata buubi nasso en dilla wala probléme. Alhaji hakkilo am arti yegdi emi tammaki bo ha duniya fu ɗo wodi mo tammi wi ko fayno. Nane ma gortogal kam hani tokko marɗo buure gawri na tokko marɗo waare leɗɗe kam to tokki marɗo waare leɗɗe kam ragare fu be leɗɗe nan ɓe tammi wurgo. Arkam dimi yali ma biam jama bode lari mani balwi biende bana be leni ma wade keso ma wuro dimi yali ma biam jama min mi chema wada lissafi bosa derwol be calculatrice wada calcul hunde amma je patdo lelatu min mi yaban janjan na boyma Allah boyni afami babal fijirde fabi na andiyam wolinga anana badum Allah namin Allah namin garga Allah ya tuwa nasa kilo ma bane mi cima janta na bai ma Allah ta Allah na balliyam dimiya balliyam wuce ni barka Allah ha